Bel dañu bañu kawel bañu kawel jibini borom bañi ñilli borom bañ dañ jaasan jille jaalim jilli jaalim dañu kuro jaalim dañu kujjat kuro kujjar jibini antuman kujjate demba kujjar antuman kujjar jibini sayd antuman e samba antuman sayd antuman wi heema sayd woni baban wali yaabi jidi do demba jibini sire demba sire jibini adama sire wi fe soxna adama woni mu wali yaabi jidi hakun eliman sayd adama sum jogi bibbe jidi do worbe alfa ibrahim tafsir antumani usman tal cherno alin cherno ali e sey kumar woni kodda o humti dini o humi sardiji o nyaawi sarya allah o tikka allah metina habe allah jinga mo kaddagal idiji ko bilwol silamaaji sibawul sibaw jangiri laddi uya umaral kor wuro subah mo namdi wottaako gay sappo kirtotaako umar gando dereji hol sambo mo sekata dandutu jungo ko ragal susa membe to lawol o bure tamba jabdo fembo tunni o kidum lajim yante islam gando iti hore mum o bure tamba kante jabdo fembi o tunni o kidum lajim yante islam gando iti hore mum o bure nyoro o ummi nyoro yetti makko nyane subah altini o dare rewde nalad allah o ya allahumma salli ala haja sawjul wujuji talata talata arti nalado fenni moy feral o wi umar o wi nam o wi sayko umar jomam min salmini o wi sinno wonana ande wi hadi ko tam do ma wode annabi kon non hokkima jihadi hal wara harmi o jibina e waliw o ari waliw o tanni waliyabi o jadni waliyabi a 100 ans fo war tesbe sayko man jogi bibbe chapan joyo afuma ko ko am sayko lamdo julbe tidjani sayko nuru sayko muniru sayko makki sayko hadi sayko daha sayko muntaga sayko be ko bibbe sayko mar kodda makko ko najiru sayko mar leli ko bogge jibin fadi ma najiru sayko mar saydi tal an so fuuta halama eno hari kalda a jarama farba himbe fode belti ko batton ko kadi ko biiton yemi daccimo ko min buri yidde daccidemo sabo don gandi dum do min ko dum do woni ko fam ko wadata do ko hay gor mum burani mi hulde dum burani mi yiddum kono ko enen kaldi badden ko kalduden mimi tajata gedal gawlo min ko mi tanu garangiyo jafodami seeda tanu musa sadi sabu nelad allah sal jafodami seeda nelad allah sallallahu alaihi wasallam nde wolde nde wulinde hunde jiibi jambareji heferbe way bonnude dole mudum en ko kongol hassan ibn sabit ko tanun ko bawdo nelad allah sallallahu alaihi wasallam o ari en nalaado allah sallallahu alaihi wasallam o wi wonde o mo jogori halde kongudi gittoji jambareji heferbe nalaado wi mo yaato sayyidina abubakri o buri andude askam o jangirma askam e mabbe so tawi andi askam dum buri hadema yettade goto mabbe taw ko min jettida hassan ibn sabit yeeti sayyidina abubakri jangini mo arti o wi nalaado allah sallallahu alaihi wasallam mami yaltine mabbe no lebol yaltinirte e chondini dum tagi ko nalaado allah sallallahu alaihi wasallam wi ta'allamu min ansabikum ma tasiluna bihi arhamakum ko gondo de dow mum ko wana fenade wana funti ngawlaagu ne wodi futankaagu ne wodi pulaagu ne wodi jidimeji himbe ne ciusi kono non yob pat hadiyana rasulallah do hande noddu dem beden cogdo 10000 euro jafodami sari muhammadul makki charno makki ay sheikh sheikhana alfunti tiyotal moy borom degembe ay way jurum fukka ke jurum bur sheikhu tubalna le dugal len ci l'islam moy borom degembe ya alhamdulillah yar ngeen jof billahi may way sheikhu ay alfuti tiyotal moy borom degembe lay ñol makka moy yonen ñol futa cheikh omar ñol fama mam as moy baron de gembere waaw jar ngeen jof yalla yalla fay sidital jar ngeen jof sari muhammad makki sari muhammad makki cher nour o ima o hebi nalal ma o weltima o wi neddo roketaake fof naaw fof dodo ari do ko gonga omo ari e galle cheikh omar omo ari e galle cheikh basir omo ari e ma e galle nalal salam kono non omo ardi e miñi ko nyaama makko kolaado makko musiddo makko mo ganduda so ala e leedi he kala ko kewi e leedi he kanyum heewi nelde cheikh ramadan minen fof kadi musidda men o wi dum non ko fonno halde e ko fonno wiide fof o watti e demgal ngal e jungo cheikh ramadan dum non o rabbi dinima don allahumma salli ala sayyidina wa sallam السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته
Au nom d'Allah, le clément et miséricordieux, nous rendons grâce à Allah subhanahu wa ta'ala de nous avoir donné la santé pour être présent aujourd'hui. Comme l'a dit mon frère Tchernounour, c'est lui qui devrait s'exprimer, mais comme il a eu l'outrudescence de me confier cette mission, je ne fais que l'exécuter. Parce qu'à chaque année, c'est moi qui l'envoyais ici et c'était moi qui faisais le discours en français pour Chérif Haïdar. Donc, je ne vais pas louper à cette tradition de traduire, effectivement, de faire un petit discours de bienvenue. Surtout qu'aujourd'hui, nous avons le privilège d'accueillir la famille omarienne du Mali en la présence de Seydou Nourou Lame Diourbé, qui est aujourd'hui ici avec nous. Et au nom de toute la famille omarienne, nous rendons hommage et rendons grâce à Chérif Haïdara, qui est le descendant direct du prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam, sans laquelle rien dans ce monde ne se serait fait. Donc, nous lui rendons un grand hommage, comme le dit mon frère. S'il est là aujourd'hui, Chérif Macky, c'est comme si c'était notre père, le calife Tcherno Bachirou, qui est présent ici. Et à travers lui, c'est Chérif Haïdara qui le représente ici, en France et au Muro. Donc, nous rendons hommage à Chérif Haïdara au nom de toute la famille omarienne. On en profitera aussi pour rendre hommage à notre sœur, la marraine de cette ziara, Medina Bachirou Muntaga Daha. Aujourd'hui, à travers l'hommage qu'on lui a donné, que son mari lui a donné, c'est de rendre hommage à toutes les femmes. Je dis bien à toutes nos femmes, sans lesquelles rien ne se fera. Parce que dans la maison, c'est eux qui sont là à éduquer nos enfants, à leur montrer le droit chemin et à nous soutenir dans tout ce que nous entreprenons. Donc rendre hommage aujourd'hui à Medina, qui est sa femme, sa compagne, c'est rendre hommage à toutes les femmes qui sont ici présentes, pour lesquelles nous faisons des doigts pour que Allah leur accorde une longue vie, leur accorde la spiritualité, qu'ils continuent à éduquer les enfants dans la voie de l'islam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Fa'allamani wa hadzaba akhlaqi wa rafa'a ana ma'nawiyyati al-Sheikh Mohamed al-Basir Tal ila dhalik al-alim al-rabbani أقدم هذا الكتاب بيكو الشيخ المكي الإدريسي الحسني أويكو كانكو أورو شريف محمد المكي أويندي ندو دفتره كفاد إتشيرنو مكو ندومو جانجين دومو بطلو إمكو تامبو جيكوجي تاوكو جيكوجي ألي ينكوجي واسكريني دو إندي الله بيتين دربو بيان دي وني الله نهو وساقرابي إلام بي أو أون الله بطن دو نون شير محمد البصير ننجي دين تامبا ميجا تامبي إمكو أون شير محمد البصير دي وني مو ودي دي دو دفتره كون دي ويندا فاد جوني كو حندي أو أدي يلتين دي دفتره o fawi dum e hadiya mo ganduda ko kolaado cheer Mohamed al-Basir ko kolaado jamanu o ko gorko e der jamanu o woni cheer no nuru mo cheer no Cheikh Oumar tal kendiran seeda cheer no Mohamed al-Makki nuru wi en ko weltare maunde bino mi ko tawde mi ardi e minyam won ko bino mi yo hal ko heewi ko yide saha ono wayni bi mi yo rabbidin kono non welo jaggimi
inni rede nyalawma o tan bani ko debbo al madinatul munawwara madina mo cheikh mohammed basir wiya ko nyalawma mudum tawa ko sharif mohammed makki wadi nyalawma inniri sokna madina mo cheikh mohammed basir o mo jangina ene wayno nyalawma o ko nyalawma cheikh no basiru ala ko fanditi hen so wana weltinde cheerno basiru o mo andi weluya cheerno basiru don weluya alla woni kala hande jiddo weluya alla yo weltin cheerno basiru so cheerno basiru weltima tan alla weltoto alla o mo jogi jiyabe hay so mo tikki so jeewi be tan tikkere mako sayata cheerno basiru ko e ben jeya o dani on martaba mi non bamgel mako ngel so mi ari haado mi tawbi ko toruhu mo holi mo yidi mo jangini irridomo yiani e aduna he kanyum fof e wande tan annabi sallallahu alaihi wasallam joni dum bange woni almudo do makodo digudo jabdo irrido wadi deftere tottaka hay goto bamgel gel ara rimde e mum hande kadi mi yetti Allah mi andi ko bino mi horam ko mi khadimul hadrati ko Allah jabilum aha mi wiyani khadimul hadrati bimi ko bamgel bumgel famdude ngel timmani molal dum gonmi do cerno basiru sami woni don bamgel tan wallahi yoni kam ne nyan tammi wonde bamgel do cerno hamdu basiru do horomi wonni tanum sey kumar horomi won neddo horomi won adami yomi won don hamir tokasel do makko do so dum rimdama yam ahmil tawako teddungal makko o mo teddinira alhamdulillah rabbil alamin sa ahmiluha fawqa rashi o wi sharif yo allah yobe mojere kala ko hala e ma buri don gedel gotel so neddo tanyi dum dani allah hay sa wirdani hay sa wadani hay batte sa dani wonde muñowo allah wi en inna allah ma'a sabirin dum woni ko allah hukuma zainil abidin tane do no burdi yimbe fofu o jikku jogida o buri mawnude o e jikku jitane dum woni ko allah hukuma kala do neddo wiya sharif kala ko rimda e makko no fotiri fof omo wawi munyande dum dum dido nyalawmaaji taw ko anjay so nyalawmaaji cerno basiru kala da badda nyalawma ko nyalawma cerno basiru minen fof e faadeede bed andi ko dum han ma nodude min kono haysa noddani ko jeyda ko a farata ha noddeda dum do ko min jeyi o wiya wadam be duwa yo allah sure duwa matana cerno said nur duwarno yo allah sure allah waday ma barke amin wadan ma taysiru wadan ma najah amin zahiran wa batiran joni sayyidi muhammad cheikh soukaydi ji ndouss tal tal ya khayne
لما من من تدل دخلنا من نوره نيل ما نلا من الوار من نوره نيل ما نلا من الوار نوره نيل ما نلا من الجبل دخلنا من نوره نيل ما نلنا من دجل دخلنا من نوره نيل ما نلنا من النوار من نوره نيل ما نلنا من النوار ليس برك محسوسا بمن حسنت على جود امتنان الصبر ولا تكلني الى مرتي عوجا ولا شكايه أسقامي لأعياري إني أتيتك بلاد ناس ملتبسا ولا يدنس بحر العصر لو لم تكن رحمة الرحمن قد سبقت لمت من هيبة في طي أخطاري يا ويح نفسي يا لويح يوقظني يوم ألاقي مسلم ذنوبا أخلص أهجاري إن قلت يا أيها الإنسان عاتبنا فما أجيبك ذاك اليوم يا غاري فاصطروناك كما في ذي معايبنا يا الله يا ربي زحزحني عن النار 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 يا الله يا ربي زحزحني يا الله يا ربي زحزحني عن النار يا الله يا علي كونتي سنتي بوما اورليا عليك مالسي دي بوغارسي كوبلن نوبل بف يا الله يا ربي زحزحني انا جو دي انغدي اقول دي زونغر او علي يا واش يا اخي دوكير سوال ها كول دي كونتي نوال وشيعتنا أحبتي وذوي الإسلام يا باري أزكى صلاة وتصليم على قمر من نوري نيل ما لنا من أنوار والوالي والصحب أقمار العفاة ومن سبيلهم سلكوا ربي من أبراري والآل والصحب أقمار العفاة ومن سبيلهم سلكوا ربي من أبراري رسول الله باي فات بيت جد القصين كتبلة قاونا جناد يا إيمي رسول الله قنقي من نيف كل يوي دموي توف عن جواخ جلوي وري ري ويستوي يوم عارقا مدارا وابن دارا بنا يونا يا في قن يا قنت كنين كل نين فحقا قلعي والله يسكي buñna yawa ya tax ñu sos suñu ruuy ya tax ñu am fa'il wallahi eskay jaay sherif samam asidana rasulullah samam innani lamuftakhirun dañu ñu dip se gëwël yi lay way sayyid al khalqi ñoo ngi ni di la yaakar
ëlëk ak tay wa anta bahruka saqay ku yaakaar samaam du jaaxle ëlëk ci bes boobe ñun gaayu taa def nañu bes boobe fi daaw asayidana rasulullah nani la muftakhirun ñu ñoo dip se gewal ilay way waaw merci jar ngeen jëf ñay wallay ngeen balma gis nga ñu benal ñax dese bismillah ay bandirabe joni paaden koy ngaldo golal sharif makki o wi wonde hadiya gadana o ko serno nur adi totude hadiya dimmo o rewna to dum koy juude mawdo dental ngal won cheikh suleymani ka e inde dendangal foray senabe o itti deftere de kono nanirden no haldini ko farma ko woni hen deftere de no nanirden no haldini ko fa e ko ahlu bayti en ngurna mudumen gila nelado allah sallallahu alaihi wasallam ha do do gonden do ahlu bayti en o tottima dum e tottugol dendangal leedindi e bandiraabe ngari hankal kuccinen golle hadiyo ha ndu tamo teddina e wadi mbiyon non hirra sallu jabi ma hir Sharif Cheikh Souleymane o yimaabe calmiti mama be juuri mama hadi min ummade ko hadema ummade min jodo ma min daccuma jododa ndedo deftere ndedo ko faraise fof rokkadum ko afrique fof rokkadum ko almudo fof rokkadum dokkal non ummingal etanu annabi sallallahu alaihi wasallam faye almube deftere allah ka hala mako ko hala mako ko jangde mako ko bindi mako dum ko ko barki norte jangirde barki norte allah jaraama jaraama min beltima min duima ne kadi yo allah beydu o wi kambe non dum bettani be sari o wi deftere tarhabire de musidde meden gido meden gido hanki hade hande cerno abu yero jaato fondu do immi ha nanta ardi e dental mudum kanyum jeyinde do deftere wiyam seydi dia o wi jazakumullahu khairan ko hunde nde min damino min kebi allah jarama a jarama allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim ene wodi non wadanaabe kadoji taw ko sognaajo wadani be din kadoji e inde makko dum ko ton joni wallahu wadi hadde après mbaɗaɗe kaddo eyyi ɗum kam sari way jaɓat ngal namdo joni bandiraɓe paaɗen koye golle haadi yo paaɗen koye golle haadi yo en ji woni hankkadi 19h presque pawɗo eɗen keddora koɗo meɗen yimɓe eɗen keddora seydi Mouhamad nanɗo ko poɗɗo rokkede konngol e musidɓe nanɗo ma won nayo walla jeeyo eywa eɗen gandi golle kono joni koye haadi yo paaɗen kala garɗo ne immani dental ko almami walla ko naib ko nelaɗo bisimilla muɗum bisimilla mum ceer joni holmo puɗɗorten yo ɓesgu makko foof en tawiɗo ɓesgu cheikh Oumar radiallahu taala anhu ahala bayti rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ɓe gandunoɗen ɗo e France kamɓe foof e ɓen ɗo en gardini calminaali ɗi e mabɓe en dewni ɗum e mawɓe dental ngal alhamdulillahi rabbil alamina ñalawma hande o noon ko ñalawma ngare dañon male ɗon alhamdulillahi rabbil alamina dañama oɗo misbahuddin
ko halani do dental gal hande ko ene yona julbe fofu sabu o haali ko jikuji annabi sallallahu alayhi wa sallam o dalliniri di jikuji sarif makki kadi enen eden ganduno dum e makko kono en beydima andude en beydima yananede kadi o halani en do ganduda goto fo so tawi teskima halaka ma andudum ma naftoroyo insha Allah ta'ala wa amma dawol gol ndawaten gol ndawanten ko koy men en ndawanani sarifabe ala en deuna de mabbe kono ko koy men badanten sabu ko badaten ko ko enen nafara ngare ndanyon male don dum ko ballal ni alhamdulillah rabbil alamin enen fof ndenden njiindiren ndewden Allah moni emen fof huccite goddon sababu o ko sarif makki o woni sababu hande o kanko woni sababu eden jetta Allah inelaade mum eden jetta mo eden rabbi rasulillah fof eden jetta kadi mawbe dental gal gina sibaka eden do gina tisiba eden do eden ngandi celle ko hani ko celle ko hani duubi ko hani kono eden muni gisaniya al husaini jallo bismillah addu mantala zoli hadi yemon yettima mantala zoli mantala zoli bismillah dental mantala zoli e gardogol sarif baba galle e jettin gol cheno al hasan job al hasan umar hadiya mabbe yettima ha bismillah o wi dental meden tarab e gardogol cerno Sada Malik kadi kanko e mojjibe wonbe ton fof kadi ebe mojjini dum hadiya mabbe yettima yo Allah lomtin o wi mate o yaltin kadi so bismillah jokken ko ki moji jaram bismillah fedde fadimata bint mantala zoli so wiyama non en anda ko horbe Allah wonbe mantala zoli ben gardinden fedde hadiya mabbe yettima yo Allah lomtin anyam goli wuro ngo ganduden e badani inde gardido kono ko anyam goli fo wondo hadiya mabbe yettima yo Allah lomtin dental arpajo e gardogol Ibrahim Sar kambe na hadiya mabbe yettima yo Allah lomtin ahlu boggel ahru bokki gile mbiida ko yom wina mbiida mbiida andi ko bokki gile wete kon haa mbiida ko yom wina mbiida hay sa bonni eey min hanga hay sa bonni ko non biyam hay sa nyawni mi nyawnat hay sa fuujima don da fiyani mi hello kay ahru bokki gile hadiya mabbe yettima kan hanbe wombe dobe hadiya mabbe yettima bani pelli en gaddi gure men
hade faray sa arde on gardini gure men min dewa hen inshallah bani pelli sondena son hada ay mabbe yettima ene walla en no ene tottobe aljmarik be jom yo tottum ray sa halani hadni winda mawhal so dum ala yimbe mada perturbe njimbe dum tan winda hen enen fo en keji hen hadiya mabbe yettima yo ala lomtin sinche e debe goli sinchu debe goli hadiya mabbe yettima debe kulle ko ay ko debe kulle balle mine inde gure de debe kulle sinchu debe kulle hadiya mon yettima yo ala lomtin Cherno Ahmadou Ba Wuro Sako Sakobe ko Cher Ahmadou Ba Wuro Sakobe almur cherme ci amtujani fas gor hay almamebe trablo hadiya mabbe yettima yo Allah lomtin wuro tulde duke so tawi tulde duke duke aywa qad iqtarafu fathanno wala kasra hadiya mon yettima duke e duke foko hadiyo yettima tan wuro daawuda foko gure men ton bundu e lowre e fuuta fof ne rendido hadiya mon yettima yo Allah lomtin horbe Allah ruwanaabe hadiya mon yettima yo Allah jaabuduuji di surafawen be ndurodi gurel seydi mali hadiya mon yettima yo Allah lomtin horbe Allah sawtaraabe e ndedo jonde dendanga rewbe wonbe do e salhe hadiya mon yettima charkalite war e tottum wadde wuro men ko antan de wallete charkalite do antan wallete wallahi ko antan wallete ay so min gacci de golle min jehi ko antan ma dar hen ay oggal hadiya mon yettima bandiraɓe wonɓe sal kendiren seeɗa calminali ɗi e kaldigal ngal jafodiren hen bandiraɓe jafoɗen kettoɗen ko halteɗo ko sincu Alhassane hadiya mon yettima yo Allah lomtin tottuɓe gurel sincu mali gurel sincu mali hadiya mon yettima yo Allah lomtin aɗen mbaɗimo kanko tottete o wi Samba Kolo ala on joƴinɗon tan wuro jiɓodir ala jeeyaka hen koko jeeya joƴinɗo tan wuro wiyetengo Samba Kolo Samba Kolo hadiya mon yettima wuro Kaba wuro Kaba hadiya mon yettima yo Allah lomtin on gadduɗo 5 euro hadiya makko yettima dental lelakon hadiya mon yettima yuppa Hammadi Seno yuppe hadiya mon yettima cernaje jafuɗa tottoɗo tan ni joni en jiiɓoto o wi wuro Sendebu Alhaji Hamidou Coulibaly en goto mo ganduɗen hoddiɓe mabɓe e hoddiɓe mum hadiya mum yettima Selen e Boussoura hadiya mabɓe yettima yo Allah lomtin
gurel baydi hadiya mon yettima yo Allah lomtin on ji bunde lowre e ben garade fet fet de sokna adam aisi to serzi pontoise hadiya mon yettima bin bundu boggel hadiya mon yettima yo Allah lomtin duunde Senegal umade Alaji Demba jawala jaade fodon non fodon mari ko duuni ko be sa li jabata mi hala min salam aleikum salam aleikum bu len yak programme bi ah non même sa fekke Medina ah non Sinjay Sinjay balñu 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 waaw balñu balñu s'il te plaît ah non parce que jokk rancer fay say bi jaf jaf rak jokk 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 bandiraami bismillah tawden koy golle bismillah mabbe sohna madina dental ma bismillah mon tawden koy golle koko hiri koko hiri koko hiri on n'a pas le temps machallah machallah bismillah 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 duunde senegal umarade alhaji demba dia hadiya mon yettima o biyeteɗo Wali Ba e bandum en hadiya mon yettima Seyidi Mohamed Ali celui qui représente Ahlou Baytin Nabi son hadiya on a vu kad wasalat alayna hadiyatak ga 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 biyeteɗo Mahamoudou Diobou to roi hadiya ma yettima da daira alhaji Mohamedou Moussa Ly to Dara Halaybe e suska fofof hadiya garde golle cheerno Cheikh Oumar Fouti yalla yurmo yafom hadiya mon yettima Koussan Senegal hadiya mon yettima yuppe pare hadiya mon yettima o do ne winda do ko tunke hadiya mon yettima kay bondu on bari no balan don o wi dum do ko dental wuro wiitengo pendaw hadiya mon yettima gurel ndongobe hadiya modon yettima yo Allah lomtin Abdullahi Daf hadiya mako yettima yo Allah lomtin dendudi dokka dokka hadiya mako yettima yo Allah lomtin biiteedo Dembali foyer Saint Just hadiya mon yettima Dembali kanko lomti Cheikh Abdul Karim o saha Cheikh Abdul Karim ko jaadu leydi men yo Allah lomtin sinchu tafsiru hadiya mabbe yettima ngarede doro aw hadiya ma yettima wuro sewuji hadiya mabbe yettima yo Allah lomtin o ɗo ne ko gumbo
hadiya mabbe yettima on kolli min dewdo njidi sarif makki Ransi fedde Fadimatu bintu to dental men Ransi Ardogol Ramata ba hadiya mon yettima yo Allah lomtin Diboli e galnyaado foode hadiya mon yettima yo Allah lomtin Abdullah Lito Gongeji hor wadde envelope hadiya mako yettima yo Allah lomtin Cherno Takko Sidi hadiya ma yettima yo Allah lomtin Chingolel ko chingobi ko lekki chingo Chingolel hadiya mon yettima yo Allah yettin ala lekki ki ko chingo wiyete chingoli lekki wiyete ko mi halne kin baba sen jalti se chingoli kay jam fe ay do ngam no bejigi Allah nanti naw bismillah nabuju mimi haydo ngondo bi jogi e ndewi ki fof a janjal tan sinchu mamad bubu hadiya mon yettima yo Allah lomtin do envelope yo jom ar walla min innde min ko min do ko do ko jawbe samba jam veli samba jarge jam veli samba jarnde hadiya mon yettima wallahi jamna veli lewe hammad don hadiya mon yettima min andi don o ko samba jara lelo kon samba jara lenkon ah lan kanko wadi ko lankon lankon lelkon samba jara hadiya mon yettima eskey bunde lor muhammadu ban hadiya mon yettima kendira ser char kalidu njafodon tumbungel tumbungel wuro hadiya mon yettima yo Allah lomtin foyer amanje baris gardugol cern demba ndjay gardugol cern amati jani ñaan wondi ko ankati me oy gardugol demba ndjay e jeltin gol amati jani ñaan lewa jolfube hadiya mabbe yettima chaski hadiya mon yettima hadiya mon yettima o wi jallube chaske ngol jamki min nanande chasire man jallube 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 hadiya mon yettima yo Allah lomtin o wi gudiri hadiya mon yettima misal mi do njari gam ajja tarwore sinchu demba heso hadiya mon yettima ma sha Allah duleyabe hadiya mon yettima ciaro yi bunde lawro mbadi jingolde eh ko non o yontinima hoddibe
alaykum assalam hein tamburari bismillah ma fayaka e garde gol drame cher drame e cher adama sam hadiya mon yettima yo allah lomtin wuro witego bañu mbañu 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 non na wadar lif nun mbañu mo jita nan mbañu hadiya mon yettima mbañu o wi cerno seku mamadou ne salmina en almami foye oya cerno basir wi tam soufiyanke himbe fo kadi ne gandi dum cerno li cerli mballe marsef wa hedade ko halte ko salmino be jafoden mballe en marsef wa hedade ko halte ko Allah soyi tan waya Allah sila na fas bundu sinchu hadiya mon yettima fadda adam aisa president naziru tal fadda adam aisa president mayre cherno naziru tal hadiya mon yettima not suda haruna saw galle haruna saw hadiya mon yettima samba kocciara hadiya mon yettima seno jaral hadiya mon yettima yo allah lomtin o wi gudiri wuro hadiya mon yettima kambe fono enveloppe ji mabbi di ene wadi lettre ji der ala mi ko menen to ko sa'adatu wuro wuro wiite sa'adatu wuro ngo ceerno lajma sayyidi sinci sa'adatu wuro malal hadiya mon yettima sa'adatu bundu ali lewe gorum ceerno woyndu koli hadiya mon yettima yo allah lomtin tali badji hadiya mon yettima yo allah lomtin sinchu demba hadiya mon yettima yo allah lomtin sinchu fulbe hadiya mon yettima yo allah lomtin gurel ngom don ko min andi don gurel ngombe ngom wallahi don cerno yahya mo cerno o do hodi aha sel gurel ngombe akonu me gudiri 17 km wala même pas hadiya mon yettima ah ne sel tam cera baftal yondi cera yatal don woni mo cerno kumbaka hadiya ma yettima feto nyebbe wuro cerno dawru kuri balien ah hadiya mon yettima soya don jeya sinchu bubu hadiya mon yettima cer min burma andu ton de guri min burma andu ton
no gordon i hangata dama jam jam ka ani be darata fa halaka do ha kal fi andu indene continue ba sin fabdu o do gam badi waddo ya al set ana hiya la tumbu samba tumbu tumbu sam saga saga tumbu ngeyba samba ala ko yuppe yuppe han wala yuppe tum ko samba yuppe yuppa wala wala yuppe tumbu wala tumbu tumbu mo nyen tumbu sagalde no tottiri mo odo leterni joni joni yo al tottiri no haaji ma fu kumtidi jawdi hadi mon yettima aliu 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 lewa Lewa eba kendira seeda do ko cidon naabe hadi mon yettima daga wendu kole kole namati wuro cheer hamme baba tall wuro sarifabe hadi mon yettima cidon kay ha cese man heba tungul sangalde hadi mon yettima ali lewa hadi ma yettima a jaram bismillah tassalam yeri male pundu kala yeri male pundu a jaram dil golle tan ko ko yeri jaram yeri male pundu hadi mon yettima dental meden lo avre e gardogol cher malli kanko e ardibe makko dental worbe be hadi mon yettima yo Allah lamtin horbe Allah lo avro jettin gol cheer malli kanko e wondibe makko horbe Allah be hadi mabbe yettima dental rewbe tijani yankobe to kerey e gardogol hulay cheer mamoudou e hajja kumba jaw hadi mon yettima yo Allah lamtin dental kerey e gardogol cheer Omar Mahmoud hadi mon yettima yo Allah lamtin do e miro dental elbef dental elbef e gardogol cheer no demba ja eden gande o waynitima do joni sabu gantu paddomo hadi mabbe yettima yo Allah lamtin cheerno abdullahi jallo montarji kanko ne koy men wonduno do o hebi rutade o hebi haaju rutade hadi mabbe yettima yo Allah lamtin gurel bokki na yalla gurel bokki na yalla do ko jumbu gurel bokki na yalla mali jumbugo ala do wanda do men kilo ganda do xalaj malik jito do ko resolaj malik ton ko reso mako dental charnama dabi charnama dabi dr nokol umar demba kan almube jinnado men chairman charnama dabi e gardogol umar demba kan gardogol umar kan obervilier hadi mon yettima dental almube cherno ahmad dabi e gardogol umar kan obervilier hadi mon yettima dental men miro do cherno umar si juulata do hadi mabbe yettima
Oui, vous avez dit que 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 vous avez ngon jombo ko najo cha sulaiman wi alhamdulillah rabbil alamin afuta e lawre e bundu e mali e mauritani fo noti ma do jene ko mari ko buri place dum tan hmm neddo dadi ba findina ma biya ko won ko wonna ma ko dadi hmm mawbe amen neli min serdinabe o wi mawbe mabbe serdinabe neli be kanko alaji mari sambu e ben gandi sarif sarif kadi na andibe kambe sarif dendi nyalawmo e ben garannobe natti wawde arde mamadou kannana e babali yantude e chairman cheikh ahmed soukayriji e kanko alaji mari sambu gawlo sala jogi kuddu non jungo ma sumata e barme hada e serzi a jarama yettima hatim Cheikh Souleymane wi alhamdulillah rabbil alamin en baawa wadde fodde surafa en be ala ko haali sharif makki gondo sababu ha dum do tanyi haande mojjere heba en baawa wadde fodde makko kono en badi fodde men tan fodde makko de non ko Allah moftani mo dum e chairman cheikh Mohamedou Bassir yo Allah yo mojjere tawi sona madina taal mo cheikh Mohamedou Bassir ardinama dum do ndaw ko haani ko mojjo e mojjo kandi ko mojjo e mojjo kawri do mojjo e bi mojjo bibbe mojjube kawri do wadde Allah mojjini golle de yo Allah yo mojjere no teddirini kanko madina omo haadi eles teddungal sharif makki eden gandi sharif makki al halim fof ko chairman cheikh Mohamedou Bassir kono ko jinnaado sona madina madina jeewani dum yewi tan ko do woni jom galle makko do yo Allah yom mojere Allah hebbina hono makko en bundu e lawre e fuuta senegal e mauritani enen dendi de do vindande enen dendi o do nyalawma enen dendi ko wada do ko tino den tan enen fo sen ketti wute goto eden jogori bornade mo horo wute o jabbu minani o wi horo jabbu horo wute o jabbu mbede nani on pular mbimi ko min nani ko jilla jofade ko jinmi ko larnyita dum sedda o wi jinmi wiide hitande fof eden golla de do golle Allah kadi tawni en hikkane hayso en udditani piben anniyaji men ya taw en nyamtaani yara meden dum woni wutte mo jidden hettude o faraise fof serendimo en dendini gure fuute fof gure bundu fof gure lawre fof en gaddi mali en gaddi mauritani ketten wutte goto horo wutte o jabbu dum woni ko jidden ko dum sirru non ko gunutu en gudditani letruji di kono non pible men en njorti wonde en nyamtata yara men insha Allah taala Sher Hussein haade dum dartima kabbe dum do ngesa non kore mare ma fof ko moji moji fof ene wadane njeslari holko woni jeslari ndi tanirabe annabi sallallahu alaihi wasallam nyaldube amen be ebe jogi gedal amen
eben jogi gedal e meden ngal gedal ko ngal jidden wadde do joni hay goto hor daw hen hore mum surafawen be nyalduden be ko gedal mabbe e meden enen ko hakke men e mabbe so tawi no ni hebaaki ene gasanno njida wadantebe donka kono haade Allah diibe moni e men fof tuggi Sharif Makki ha yetti en do do gonden do moni fof yo wor ko wadi hen wadire hen Allah ina laado mum hadaye wana sadak bismillah cher Said Nour Mbida bismillah cher Said Nour gollera cher Said Nour Tall gollera wonko yidi halde o wi mo Alhaji Said Nour addi do e leydi heo mo neno nen denno da Alhaji Said Nour o e Alhaji Masaido e Sari Muhammadu Habibo on kendiren seda e Abdulaziz bi Alhaji Mariko mbede fudda tembere hata e Tandira Abdul Salam o wadi hen njaafodo mi o joji di nan tondi ham heba kongol Allahumma salli ala sallam bismillah hadiyana ala Allah sallallahu alaihi wasallam ngadde hada